bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon hannde ko ñalawma dimanche hawri ko nogas 5 lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi habaruji moɗon e ɗemgal pulaar guidoɗen ko toon to états-unis ma en ƴeew ƴeewde oɗo saaha joni hono kanko Donald Trump e kanko Kamala Harris holko kala ndiri e mabɓe balɗe garoje walla jonte garoje ɗe ɗum noon kadi surtout kadi kone ɗamina wonde ko goto maɓe fof woni koye fewnitade ko fati débat moɓe jogori waddude kanko Donald Trump e kanko Kamala Harris ñande 10 lewru septembre. Habaruji men international ma en jaa toon to Liban hakkude muɗum e Israël en woni ko tuggi jam hanki ha oɗo ñalawma hannde ko kamɓe Hezbollah e kamɓe Israël naɓe pelɓodiral woni toon ɗum noon ko missilaji ne jahano gummoto ne gara ka e bombardement ji avion ngaji mabɓe kamɓe Israël toon to banggue rewo leydi ndi hakkude frontiére hakkude mabɓe Liban. Habaruji men manaw en toon to France kadi no en ko kamɓe rusinaɓe beltaki oɗo saaha joni nanggugol oɗo mawɗo télégramme nanggaɗo toon to France kadi joguiɗo nationalité russe e France ko ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gaare date uji muɗum joni siftini ɗon tan hannde ko dimanche nogas e 5 lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi ma en gartu joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare no mbino ene habaruji men puɗɗo tan ko toon to états-unis ene wayno ko kanko Donald Trump campagne maɓɓe sibabu nde yiideɓe oɗo saaha joni hono Kamala Harris e jaadiɗo mum hon Tim Walz ene wayno ko ene keewi koyɗe surtout e état ji ɗiɗo ɗeɓe poɗodirta ko wayno Georgia en ko wayno Caroline du Nord Pennsylvania en ko wayno Arizona en ko wayno Nevada en ene wayno ko kanko Donald Trump kadi e surtout kadi yiideɓe wonde ko tugui tan kanko Kamala Harris ko déclaré woni ko woni candidat ko haade makko mimo jabde wonde o woni nomaɗo pour yo won candidat démocrate ha oɗo saaha ñalawma hande ɓe mbawi rendinde kene wona 550 millions dollars ɗum ɗo ko hunde ne wayno hulɓiniɓe kanko Donald Trump ɗum waɗi conseil ji makko ko fati campagne on joni mbi wonde ko alay saago ñalawmaji ɗiɓe mbaɗanno e ɗiɗo état ji ɗiɓe poɗodirta kamɓe démocrate ɗi ɓe ɓeyda ɗum saabu ene wayno ko so tawi Kamala Harris en kefti ɗiɗo hayso ɗiɗo état ji tan ene wayno ko kañumen kawata ɗum noon ne wayno ko ɗum woni kanko Donald Trump e kanko J.D. Vance maɓe ɓeydu kadi no foti ɓe jahata toon to ɗiɗon état ji donc ko andata no woni ko kanko campagne makko kanko Donald Trump ha hande ɓe jogui caɗele wawde ƴewde hol peeje ɓe ndewata surtout en ko kanko Kamala Harris gongol makko candidat ha kadi convention muɗum ha convention démocrate ne waɗe ɗum ɗo foof ko gueɗe ɗe ganduɗa jawɗe pour campagne Donald Trump ɗum woni caɗele mabɓe oɗo saaha joni ko jiiɗa ɗum kadi ne wayno ko kanko Donald Trump woni kadi ko fewnitade e pour ko débat mum waddata e Kamala Harris ɗum noon ko ñande 10 lewru septembre ɗum noon e pour oɗon débat ene wayno ko won démocrate goto gañum gonno so représentant biyeteɗo Tulsi Gabbard en woni jeeya ko toon to Hawaii kañum hoore mum meeɗi waddude e makko kanko Kamala Harris débat ɗum noon ko hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ene wayno ko on liggodirta e Donald Trump en oɗo saaha joni pour wawde wallude Donald Trump gueɗe ɗe ganduɗa en foti fewnitade kono ene wayno ko yimɓe hewɓe kadi conseil makko kanko Donald Trump en jogui kulol oɗo saaha joni kanko Donald Trump ene wayno ko ala bawɗo walludemo peeje ɗe o rewata somo haala kanko yiiɗi ko haalde façon makko no yiiɗi haaldede kono ene wayno ko mo hawnaki mono jokkodiri joni e yimɓe wajiroɓe makko taw ko toppitiɓe ko fate ngaalu toppiriɓe ko fate kissal toppiriɓe gueɗe caggal leydi e ko way noon pour beela mo wawa andude au moins holko foti wawde takkude Kamala Harris kawre débat donc ene wayno ko dumon garoɗo en kanko Donald Trump maw nanggu no fewi e ɗum noon e tungnade noɓe kaldiɓe mbi wonde ko ñande altine garoɗo en kanko hoore makko maw yaa toon to Detroit ɗum noon ko conférence waɗo toon taw ko conférence garde national ñande alhamis après caggal mum o yaha toon to Michigan walla mo jogui toon raɗi
ɗum noon ko fate ngal ko adi ɗum kadi mawo mawa town hall ɗum no mawo fotte journaliste uji toon to Wisconsin ɗum ko kanko goto tan ñande aljuma kadi kanko hoore makko mawo jogo rally makko toon to Pennsylvania caggal mo yahata Washington DC ɗum noon o fotta yimɓe groupe biyete Joyful Warriors e ɗiɗo étaji ɗum noon ne jeeya hen no mbinɗen ni Michigan ene jeeya hen Pennsylvania ene jeeya hen Caroline du Nord ene jeeya hen Nevada ene jeeya hen Arizona ɗiɗo fof ko étaji ne wayno ko kamɓe fof feeɓe no poɗodiri hen oɗo saha joni ene wayno ko tugnade ha hande yimɓe wajiroɓe makko mbi wonde ko donc ene wayno wajiroɓe makko mbi wonde ko ɗiɗo étaji ɗiɓe ndewi ɗi ene ko ɗiɗo woni wonde alay saago ɓe kawa ɗum soɓe kawi ɗum surtout ko maɓe dañ kono ɓuura 1,270 délégué ko ɗum woni calcul maɓe oɗo saha joni ko yalta ñalawma he kadi hono kanko mennoɗo wonde conseiller makko kanko Donald Trump ɗum noon ko lieutenant général biyeteɗo McMaster kañum hoore mumen e wayno woni no laamu makko ene wayno ko yaltini e laamu makko ɓooyi kono noon oɗo dumunde fof koko deƴƴino kono noon ene wayno yaltini deftere hannde deftere nde kadi titre muɗum wi wonde ko kamɓe militaire ji eɓe jeeha eɓe ngoni guerre kono ɓe mbaddata koye mabɓe no e nder deftere nde o haali hen gueɗe kewɗe ɗe ngannduɗa kanko Donald Trump laamu makko no wayi ɗum no haali hen batuji soɓe mbaɗi toon to suudu mbiyata Oval Office yimɓe hewɓe kanko Donald Trump o yiɗi ko yimɓe liggontoɓe mo koma yo mantumo koye walla mbiya wonde ko no wayno koye galleji jeyaniyankoɓe ɗi no nanguirimo ni walla gueɗe ɗe mbaɗatamo nde kanko Donald Trump hay goto meeɗani waɗede ɗum e gueɗe mbaɗ noon e kanko Donald Trump hen sadio mo haala haalluji bonɗi pour wiide wonde ko pourquoi kamɓe États-Unis ɓe bombartata Corée du Nord tan lawol goto walla pourquoi ɓe mbaɗata yimɓe waɗoɓe dorgo ɓe fof ɓe neldata men bomboji gueɗe mbaɗ noon donc ɗum ɗo fof ko haalluji ɗi ganduɗa hen kadi en wone kanko McMaster o haali ɗum taw meɗen haala ɗum kadi donc haali ɗum ko sababude o windi ndeɗo deftere donc Donald Trump waɗani taw réaction muɗum kono ene wayno o waɗi hande réaction goto ɗum noon ko caggal nde kadi hono mbiyete Lindsey Graham ko sehil makko nde haali gueɗe wi wonde ko haalluji makko no haalirta ni e surtout hen gueɗe ɗe ganduɗa hen omo watti hen haqqille makko surtout ko wayno no foti yimɓe gaari notademo contre no foti yimɓe gaari notade Kamala Harris wonde Kamala Harris yooɗani wonde ko gueɗe mbaɗe ni o bonna inde mum walla ƴettoje o wi ɗum ɗo foof Lindsey Graham o wi ɗum ɗo foof so tawi ko ɗum Donald Trump rewi koko jogoto perdude ɗum noon e wayno ko Donald Trump nde namda ɗon kaɗon haal mettini hen wi wonde ko sinde wonano kañum kanko Lindsey Graham jeeyaɗo toon to Caroline du Sud o heɓatano gagnade Sénat donc e nder noon haaliri o wi wonde ko Lindsey Graham sinde wonano kanko Donald Trump Lindsey Graham gagnata ko woteji ɓennuɗi ɗum noon ko woteji baɗaɗe hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas donc ene wayno ko o wi hen o wonda kanko Lindsey Graham ko haalata Lindsey Graham noon ene wayno ko jaabima kaɗon haala kañum wi wonde ko Donald Trump ene wayno ko oɓe jindiri ko ɓoyani ɗum noon ene wayno ko maw wonde muɗum ko maw continue wajade ɗum kadi kono noon c'est important Donald Trump wayla no haalirta ko fati no waɗirta campagne muɗum hande toon to États-Unis e tumnade kadi habruji gommiɗi to campagne uji mabɓe ono kamɓe campagne makko kanko Kamala Harris e Walls nande convention mabɓe uddata nde o kaalino hen goto e programme uji mabɓe ɗum noon programme uji ɗi kaali hen ko wallude yimɓe ɓe ganduɗa en jogui sukaɓe ɗum noon kono woodi programme gonnoɗo guila hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ko oɗon programme ko mbiyata American Rescue Plan oɗon programme ɓe jiiɗi ko hutorade ɗum ɓe wurtinde ɗum taw kala jogguiɗo cukalel ene wawi hebde ujunnaji 3,600 adu ko mbiyata taxe crédit ɗum noon koye impôt ji muɗum o ɗiɗon impôt ji ene wayno ko kala jogguiɗo cukalel oɗon crédit ne wawi yaade toon ene wayno ko kanko Kamala Harris kadi ene wayno ko e nder plan makko mo waɗi o wi wonde ko omo yiɗi kadi rokkude kala neɗɗo dañƴo cukalel jibinde cukalel e nder ndeɗon hitande omo rokka ɗum crédit ken wiye ujunnaji 6 ɗum noon en wayno ko kamɓe républicain kadi ko to banggue mabɓe kadi kanko JD Vance e nder haaluji ɗi o haalde CBS ɗum noon ko télévision o wi wonde ko kamɓe koye mabɓe républicain ɓe jiiɗi ko ɗiɗon taxe uji ɗi Kamala Harris ujunnaji 3,600 ɗi nawde ɗum ha ken woni ujunnaji $5 par cukalel
firti tan wonde ko poɗidira won ɗon ujunaji 5 ɗum ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe toon to congrès hawnaki ɗum wawata jogorani wonde gonga ko wawi wonde fof ene woni kanko kadi Donald Trump e nder nde o namda ɗum ɗon o haali bon yimɓe kadi siftini wonde ko ɓi ko debbo biyeteɗo Ivanka nde o laami nde kañum hoore mum ene wayno huusino wi yoɓe mbad programme beele ɓe dokka kala famille joguiɗo sukaɓe ɓe gustan ɗum impôt ji muɗum sibabu ne jogui ɓeɗon sukaɓe ɗum ɗon koye laamu makko wonno kanko Donald Trump ko wawi wonde fof bawɗo gagnade fof pour wonde président ma jogo caɗele seeɗa sibabu nde taxe uji ɗi henna oɗo saaha joni pour sukaɓe ene wayno haaɗi ko ujunnaji 2 donc ujunnaji 2 woni ko cukalel woni ko rokkete henna pour impôt walla kam ko jinnaɓe muɗum gustante pour impôt ɗum noon ko républicain ji mbanɗa ɗum guila hitande ujunnaji 217 ɗum ɗon firti wonde koye nder hitande ujunnaji 226 ɗeɗon ujunnaji 2 ma gartu gonte ujunere par so tawi noon laamiɗo fof noon so wi ne warta itti ɗum ujunere walla itti ɗum ujunnaji 2 watte ɗum kono ujunnaji 360 ɗum gaddi ko tawa hawnaki tawa wallata ɗum tan so tawi kañumen kanko gardiɗo ko kamɓe ko parti makko jogui majorité toon to Sénat e toon to suudu représentant ji toon to Columbus tungnade habaruji gomiri to Fox 28 ɗum noon ko chaîne télévision ene wayno ko debbo goto biyeteɗo Mariama Ba jaarowo duuɓi 32 tawama ne maayi toon to Columbus ɗum noon ko caggal nde wadde gorko makko ene wayno ko tungnade article on haali ne wayno ko won nodduɗo police ɗum noon ko hedde 9h subaka caggal nde wiya wonde teskirama wonde ko kanko pour notade haare wannode hakkude kanko oɗo Mariama e gorko makko wannode toon ɗum noon ene wayno ko nde police yetti nde tawi ko kanko debbo omo fiya ɗum ɗoji gueɗe omo fiya ene fiya mo ɓandu yeeso ngo foof ene walla hoore nde foof ene waɗi gañanɗe mo bonɗe ɗum noon ko o fiira ko ene wayno ko gorko fiirimo marto ɗum noon e tungnade kadi halluji ko article o haali ene wayno ko seede won seede jiinoɗo ndeɗon haari noddi police kono noon kadi e tungnade kadi police rapport muɗum ko haali ko kanko gorko biyeteɗo Hassan Ba ko kanko noddi police wi wonde ko o haaɓe debbo makko o gañi ɗum walla o wari ɗum caggal kadi debbo makko nde kañum hoore mum nde gañimo ɗum noon ko guila jammanki ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Hassan Ba o jeeya ko toon to leydi Guinée tungnade hande article no haaliri o yarata duuɓi 55 oɗo saaha en woni ko omona nangga donc ndeɗon haari waɗi kadi ko caggal nde seedeji kadi wondu walla hoddiɓe maɓe mbi wonde ko caggal nde kanko gorko nde o duusi sukaɓe maɓɓe yo jaa école ko nden woni o arti wonde ko nden haare nde waɗi hakkude makko joom suudu makko donc joom suudu o en maayi ko jusque nde pompier ji gaari haade muɗum nayi ɗo piral ne wayno ko ɗon e galle sanki ko wawi wonde fof kanko Hassan o mona nangga sukaɓeɓe kadi oɗo saha joni nana e juuɗe laamu bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko siftini ɗon gonɗen koye hande koye liggade e wawde rendinde gueɗe ɗe ganduɗa eɗen cohli ɗum pour uddidde tweet o beele yimɓe fof ne mbawa kadi haldude hen ko fati oɗo campagne ɗum noon e wayno oɗo weekend ɗum wawani wonde kono noon hawnaki weekend garowo taw hawnaki en mbawi parde pour ɗum ɗon siftini ɗon tan ko ɗum ɗo kadi ko wallude enen communauté ji meɗen beele ne mbawa famde holko woni sababu alay saago goten alay saago kadi jeeɗen e ɗiɗo activité ji politique gonɗi ga hen États-Unis par ce que ko ga gonɗen e kadi enen foof kadi mbawen famde kadi holno mbaɗirten gueɗe meɗen ɗum noon ne wayno ko weekend garowo so tawi Allah jaaɓi men mbawa wadde ɗum donc jiita e ɗum ɗon e wayno ko ɗeɗo balɗe ene yalti lien ngaji kewɗi lien ngaji ɗi taw mbiyata ko wonde ko naldata ko yimɓeɓe ne keeɓa ɗum taw woni hen wiyata ɗon ko kanko Kamala Harris campagne makko walla kanko Donald Trump campagne makko ɗum noon ko ndenoɗen no fewi so tawi lien ari moɗon lien o so ƴeewi adresse o ne waɗi inde Kamala Harris less ɗum poti ɗuminde kadi kala lien mbawɗen arde moɗon guddite ɗum d' abord ha gandon so tawi kono woni légitime so tawi on mbawi janggude bindi gonɗi hen ɗi ƴeewe takki ɗon mbawde janggude
pour ngandon par ce que won liengaji ɗi mi nelton kalisaji moɗon surtout kadi so tawi ko crédit carte uji mon kutorɗon walla banque mon ene wawi addude ɓe mbawa tirade goɗɗum taw on jamirani ɗum noon ko renare mawde wonande yimɓe yiɗɓe wallude ɗiɗo campagne uji ɗi hono kanko Donald Trump e kanko kadi Kamala Harris liengaji ne kewi téléphone surtout téléphone aji ɗi eɓe nelta hen haysono jomum haysono gandaɓe kono noon hade mon jabtade walla hade mon wiide oɗon nelda kalis oɗon balla ƴeewe bawɗe janggande ko nelduɗon ko hen pour ande ɗum ɗo ko gonga walla wona gonga. Donc ma en gartu janngo so tawi Allah jaaɓi kadi e leçon-ŋaji patuɗe hen ko ɗiɗo voteji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi so Allah jaaɓi. habruji men international jahaten ko toon to Palestine ene wayno ko tuggi jammanke hay subaka hono kamɓe Israel naɓe e kamɓe kadi Hezbollah wonɓe toon to Liban ne wayno ko bomboji goni hakkude mabɓe noon ko missilaji goni hakkude mabɓe kamɓe ɓeɗo ɗiɗo ɗum noon ne wayno ko anduno hanki hono kamɓe Hezbollah ɓe mbawi enen duse toon to Israel ɗum noon ko banggue muɗum o rewo kene wona temedde tati missilaji ɗi noon ko jabowol kamɓe noɓe mbiri sibabude neɗɗo goto Hezbollah baranoɗo toon taw Israel naɓe mbarani ɗumen ɗum noon wayno ko caggal muɗum kamɓe Israel kadi ne wayno e ñalawma he walla kili jammanki kamɓe ɗo mbawi werlade avion ngaji mabɓe ken ɓuura temedere avion wawi bombardude toon to Liban ɗum noon e wiide mabɓe ko ɓe bombardi ko gueɗe ɗe ganduɗa ko kamɓe Hezbollah ɗe wayno ko nokkuji ɗeɓe jogui taw ɓe mbawi werlorade hen missilaji e wiide mabɓe ɗum noon wayno ko haareji kadi nene continue toon ene hakkude mabɓe kamɓe Israel naɓe e kamɓe kadi Hezbollah ko fama tan ene wayno ko won Israel naji goto jaaro e duuɓi nogas ko wara toon to haareji gonɗi toon ɗi wiyete ko kañum hoɗum ko Dimanche caggal mum kamɓe Israel naɓe kadi ɓe mbi wonde ko bombardement ɓe mbaɗi mbari e yimɓe ɗiɗo toon to banggue toɓe bombarno toon to Liban to ɗum ɗo fof kadi ko risque walla ko gueɗe ɗe ganduɗa ene hulɓini communauté international pour hoto ko ɓeydade yañude hade nde taw oɗo saaha ɗo gonɗen ene woodi kaldigal gongal toon to Égypte hakkude kamɓe Israel naɓe Égypte Qatar e États-Unis haysunde Hamas délégation mo wi kañum yalti yiiɗa tawede ngal kaldigal oɗo saaha taw to Israel kañum horumo wi e wiide mabɓe Israel ñande fof surtout kanko Benjamin Netanyahu ñande fof eɓene mbayla gueɗe eɓene ɓeyde hen condition ngaji ɗi godani donc ko woni hakkude mabɓe oɗo saaha joni koɓe nandiran ko toon to frontiére hakkude Égypte e Palestine Israel naɓe ɓe jinno ko heddade oɗon frontiére pour ɓe mbawa contrôle de natoɓe e yaltoɓe kono wayno ɗum no ko condition ngaji kamɓe Hamas non seulement yooɓe gumo e oɗon frontiére mais kala leydi e nder leydi Gaza ɗo ɓe goni kamɓe militaire uji Israel yooɓe jaltu ɗum noon ko ɗum ko woni ko kanko Benjamin Netanyahu ko jaɓano oɗo saaha noon sibabude seppoji gonɗi toon to Israel wonande yimɓe ɓe ganduɗa en takkoreji makko naggaɓe wayno ko kanko Benjamin Netanyahu kadi eɓen mon jogui ɓeydade caɗele par ce que andama oɗo saaha hankkadi wayno ko yiiɗa kala ko fati a jeygol ngol dartiri toon ɗum noon kadi ene wayno ko kulgol makko kanko hoore makko so tawi cessez le feu waɗama walla jeygol dartima toon to haare hakkude mabɓe e Hamas hawnaki kamɓe juif en hittanɓe Palestine wonɓe toon ɓe jaaɓe gouvernement makko maɓe jalta gouvernement makko soɓe jalti noon firti wonde ko laamu makko kanko gasi ɗon kanko Benjamin Netanyahu ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko président Joe Biden omon watti haqqille e oɗo saaha joni haareji gonɗi hakkude kamɓe Hezbollah e kamɓe kadi Israel e ɗum noon eɓen kadi communauté international fof nena waɗi pression ngaji e surtout kamɓe Israel mais aussi kamɓe Iran naɓe oto Iran waɗa réaction par ce que Iran e famamum mabɓe faddi tan wonde ko oɗo saaha joni ko pour so tawi kaldigal ngal waasi dañede taw kamɓe ɓe mbaɗa eɓe jobto par ce que mbiya hande koɓe yobtotoɓe sibabude won neɗɗo baranoɗo toon to Téhéran mbiyeteɗo Ismaïl Haniyeh on ko gardinoɗo Hamas wara toon ko toon Téhéran taw ko Israel ɓe takki ɗum haysunde ɗo jarten ɗo Israel kañum hoore mum jaɓani wiyani ko kañum wari wiyani kadi wona kañum wari kono e wani Iran wi ko Israel namber ɗum taw noon kadi nde enquête o waɗande henna tawama wonde ko garde national walla garde révolutionnaire yimɓe jeeyaɓe e laamu toon to Israel ko kañumen mbaɗi bumbuji to kanko Ismaïl Haniyeh to hoɗannoto
tonto risi ko mettere monde woni son mettere nde kadi ko jingande mo kanko nangaɗo tonto France biyeteɗo Pavel Durov kañum woni gardiɗo kutorgal janiyankagal biyetegal Telegram nden ɗo nanga tonto France ene wayno koye kamɓe sénateur uji ene yimɓe kadi jeeɓe ministére affaires étrangére tonto Russie surtout ene sénateur biyeteɗo Alexis Puchkov ene wayno ko wi wonde ko nanngugol oɗo en ene wayno ɗum ɗo firti wonde ko dictature woni toon to France e dictature o kadi ene wayno ko hay nanggat tan ko yimɓe namdotoɓe ko ɗaɓɓoɓe walla yimɓe haɓanteɓe ko fati liberté ko fati liberté e taw kañum oɗon dictature kañum hoore mum ɗoftaki règle uji ɓeɗon yimɓe kanko gonɗo toon to ministére affaires étrangére biyeteɗo Maria Zakharova o wi wonde ko nanngugol oɗo en ene wayno ɗum ko hunde hersinide o wi o namdo hoore makko ni ene wayno ko organisation ngaji kene wono nogas e jeegom pelle taw ko gonɗi toon to leyɗel occidentaux ji taw ko yimɓe kadi haɓanteɓe surtout koɓe mbiyata toon to droit de l'homme darinoɓe nder hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeetati kañum en koye men yennude Russie caggal nde Russie bloqué hono oɗo Telegram toon to Russie e wiide ɗumen o wimmata ɓeɗon yimɓe haɓetanoɓe nden ko wiyete droit fondamentaux ji e liberté en oɗon sahaa nde walla ko e noon est ce que mata kañumen koye men joni hankkadi natti haɓanade ɗum ɗon sibabude yiide ɗumen oɗon neɗɗo nanggaɗo e kadi nanguira ko sibabude kañum hoorumne ene ardi ferde janiyankagal pour hadde ngal kutorgal wadde liggey muɗum donc siftintan toon kanko ene wayno o nanga toon ko banggue rewo toon to France o nanguira kadi ko sibabude wonde organisation walla kutorgal biyetegal Telegram ngal ene huutere e France no wiiri gueɗe e patuɗe pornoji gueɗe patuɗe kadi laɓɓinde kalis mum moƴƴani e kadi gueɗe patuɗe ne wallude yeeyoɓe drogue. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Djibo Sar ɗum woni kabaruji min jogon noon hannde ɗemgal Pulaar ɗum ha janggo kadi so tawi Allah jaaɓi ma en gartu siftinɗon tan hannde ko dimanche 25 lewru août hitande 2024 on jarama en mbaali jaam.